يورك شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه ويحبون الله ركن الله صلى الله عليه وسلم يوركم شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. الله صلى الله عليه وسلم اترك شيخنا أحمد التجاني. ولين الله صلى الله عليه وسلم اترك شيخنا أحمد التجاني. ستبيكو جد تامدر ونو. ستبيكو جد تامدر ونو. شبان إجاني ديفوف. شبان إجاني ديفوف. فوف سودا. فوف سودا. جنتاكا. سبو كدي لوني. سودا. suuɗa heddi hen gueɗe ɗiɗi ha heddi hen gueɗe ɗiɗi jeetati ɗe fof suuɗa jeetati ɗe fof kadi cuuɗa gueɗe ɗiɗi ɗe tan kaala gueɗe ɗiɗi ɗe tan kaala woni aljuma e altine woni aljuma e altine kala ceediɗo mo hen kala ceediɗo mo hen kanko cheikhna ahmada kanko cheikhna ahmada tijani radiyallahu taala anhu jomum hisi e jeygol e ɗum woni ko anda o wi ɗum woni ko anda ñalawma one ko ñalawma altine ñalawma hande one ko ñalawma altine minaniri ceernam radiyallahu taala o wi o naniri ceerno makko radiyallahu taala anhu o wi ceerno wi ene jeeya e maɓɓe e almuɓɓe makko rontuɓe ɗum e makko rontuɓe ɗum e cheikh tijani ɓe ganduɗa ala ñalɗi ɓe ganduɗa ɗum ala en men ñalɗi kala nde jiiɗaɓe eɓe e on sifa nde ceediɗaɓe fof a dañat e maɓɓe ko haalano e altine he e ñalɗi he a famiri ɗum kay ndeke ko ɗiɗi haala kono ko heddi ko koko suuɗi ɓen ɗon noon o wi ɓen ɗon noon jeetatoɓe geɗe jeetati ɗe ko ɗum haala ko ɗum woni koɓe kaali taw koko suuɗino kono noon o wi kono noon ko heddi ko ina namdi ko ɓuri ɗum ina jogiti ko daɗi ɗum wona neɗɗo o tan ala ko leñol makko fof ko gorol makko e dewol makko fof na keɓa ko heeɓi ko emo huccindiri o kono tawde enen ken yimɓe boowal koko haala boowal tan kaleten on maana nde cheikhna ahmad tidiane dañi ɗum e makko dendagal almuɓɓe makko fofof caawi koye nder makko ina caawi e nder on ɗon maana kala neɗɗo faandiɗo almuɗo makko yettotako mo sowona jumpa e makko balbo sowona jumpa e nelaɗo allah sallallahu sallallahu alaihi wasallam ɗum waɗi o wi ko ɗum waɗi kala e maɓɓe paandaɗo e oɗo maana dañete hen ko dañeteno nde wonno wona kanko wa fayduha bihasabi lmatbu'i la tabi'in faydu lawol ngol fof e moƴƴereji lawol ngol fof ko bihasabi lmatbu'i ko dewaɗo o jeyɗum woni cheikhna ahmada tijani la tabi'in wona dewɗo wona almuɗo ɗum noon ko mahfudin foti ko hande o jibina o nangi aw marfu'in walla ko qutbu zamani fof foti ala hen keɓirɗo ɓuure lawol ngol fodde muɗum fof ko barke cheikh tijani radiyallahu taala anhu eɗen ñaagui allah ko jooɗiɗen ɗo no wiiri ni enen yiyodiroɓe ɓe nde allah rokkata en e barke cheikhana ahmada tijani e jiyodiral men ko dañeteno so yiyama e ñalawma hen kala ko dañeteno hen nde allah rokkata en e jiyodiral men e ceedodiral men e ñalawma hen
heen ceedaɗo e ceediɗo e ceedanaɗo seedima fofof goto fof Allah rokka ɗum ko dañeteno e cheikhana ahmada tidiani e ñalawma heen amma ko heddi ko ko dañoto e ɗum ko tawde ɓe tawnama wa innama li kulli imri'in ma nawa ɓe fof ɓe tawete hen ɓe fof ɓe tawete hen maayo ngo fof ko hen woni mo mbiɗa woni hen fof a tawnomo hen ko konngol ma yo won hen tan moƴƴereji laawol ngol ko noon leñol ngol fof koye moƴƴereji laawol ngol jumpata hande juulɗo hen kefere hen fof foti hen moni kala naftorima laawol ngol fodde alhaali mum foti ko juulɗo foti ko kefere gando foti ko majjuɗo bonɗo ma moƴƴo goñiɗo ma pewɗo moni kala naftorima lawol ngol to jaati mum e to alhaali mum walakinna akthara annasi la ya'lamuna ko heewi anda ɗum waɗi ina deƴƴe ko amma so andama fandama ɓe tawnama ɓe fof ɓe tawete hen moni kala heɓa to Allah ko fandana ko e ko tawna e mum ko ñalawma darga ko tawa ɗum e ɗereji makko taw anda to ɗum iwrimo o anda to ɗum iwrimo sabu koreji makko gollanimo ɗum waɗi en jaaɓi fandare nde ɓe jaaɓi fandare nde kadi luttine kadi awa ciftorgol ngol o wi ciftorgol ngol e ciftingol ngol kadi ene jogii keerindi ene jogii jobdi bange enen fof en ceedodiri en jaɓino wiyani en ceedama en ceedima e seedam faagal sabu Allah ene laaɗo muɗum e wennorade ɗum moƴƴereji Allah ene laaɗo mum nde Allah waɗata en rowrowɓe heeriɓe e ngol ɗo laawol bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam e rewɓe men e ɓikkon men e ko yalte men fof Allah waddana en hen moƴƴindeɓe kamɓe rewɓe ɓe e kamɓe ɓiɓɓe ɓe sabu ko ɗum tan woni ngoƴa mo neɗɗo no miijo ɗenƴo ma faaya ma jogo ngoƴa fof noon ina jorta koko hisi tan kono maccuɗo Allah jiyaɗo Allah jogade ngoƴa e kulhuli ɗum koye dewe makko Allah jeeya eɗen ñaagui Allah rewɓe ɓe ndenduɗen koye meɗen eɗen jiddina e maɓɓe ko jortiɗen to Allah ko ɗum jogori rontude en hoolare Allah nde ko ɓen jogorɗen resdude eɗen ñaagui ɓen rewɓe to Allah nde Allah moƴƴintaɓe nde Allah laɓɓintaɓe nde Allah fewnataɓe nde Allah waɗataɓe julɓe ɗoftiɓe jaɓɓe yamirore Allah ɗoftiɓe wondiɓe mumen jomiraɓe galleji mumen nde wonno nden ɗoftare
ngal laabal korɗo Allah so ƴewtindima ɓernde mum o tawani hen so wona yidde joom galle makko e laaɓande joom galle makko on korɗo Allah woni ngesa ba nelaɗo ɓe Allah haalata e qur'ana albaladu tayyibu leydi moƴƴiri kala nde korɗo Allah yewdi e hoore mum o humpiti ɓernde makko o tawani hen so wona yidde joom galle makko e mawninde joom galle makko e horminde joom galle makko e laaɓande joom galle makko o woni ngesa ɓe Allah sifi e alqur'ana woni so debbo woni ban ngesa kala jallungol purgol e ban ngesa ngol jallungol fuddata ko yamirore Allah jogoto ko sifa ñawore Allah e moƴƴere ko jallungol moƴƴol wonata eɗen gandine ngesa so moƴƴi ko jallungol moƴƴol heɓata awdi moƴƴiri so hawrani e ngesa moƴƴa jallungol moƴƴol heɓata hayso awdi ndine moƴƴi awdi moƴƴiri ko asko sellungo rimɗungo ko awdi moƴƴiri ngesa leydi moƴƴiri ko debbo moƴƴo debbo ɗoftiɗo debbo teddinɗo joom galle mum debbo gonanɗo joom galle mum debbo mo tawata e ɓernde mum goɗɗo sowona joom galle makko caggal Allah oɗo woni so awama e makko awdi cellundi dañata ko jallugol cellugol neyɓugol yumtugol woni ɓiɗɗo moƴƴo kanduɗo e resndede hoolare Allah ndeɗo hoolare Allah ma suɓane neɗɗo ɓiɗɗo wona ɓiɗɗo fo heɓata ɗum de ala ko ɓiɗɗo mo yumma ina wayno mbaɗo ngesa ni ko on ɓiɗɗo hawrata e ɗum Allah rokka mo hawridinede o yalta e ɗum o handa e resndede ndeɗo hoolare hande Allah addi kankone mo resndata ɗum ɓen rewɓe noon ko barkinorte hande ko fof kamɓe dañanno ɗum julɓe ɓe gese hanki ɗe ɗen dañi jalluɗi moƴƴi hande ɗi ɗum noon kamɓe gese hande ɗe onon rewɓe hande onon gese hande ko onon dey ñaguete Allah oɗon ñaage tinno ɗon gonon gese moƴƴe dañanoje jalluɗi moƴƴi wonande ko arata ko barkinorteɓe fof dey ko hono mon tan heeɓi ɓe ɗum fadani ko ceerno resi kam fadani ko gando resimi fadani ko waliyu resimi ala julɗo moƴƴo ko awdi moƴƴiri debbo moƴƴo ko ngesa moƴƴa ko jallugol moƴƴol tan fuɗata ɗum tan heɓoto hen amma so ngesa moƴƴani yo taw awdi ndi ɓuuri fof ɗo ko qutbu yo taw babiraɗo ko qutbu yo taw ko siddiq yo taw ko annabi ayyani annabi lay nuh jibini kefeero nde wonno joom suudu makko ina wonde makko e nder suudu kono ɓernde makko nde yaadane makko kanko yalti yaadoyi
yaadoy e jogiiɓe anniyaaji ɗi moƴƴaani e makko ɓernde debbo yaltimo yantondire e ɓeen ina jogondire e ɗum ina fewjondire e ɗum ina tintondira e maɓɓe ina nelondira e maɓɓe to nder makko omo wonde annabi o ɗum waɗi o jibini keefeero Allah wi miɗa fiya tindol mboɗo fiya tindol hol fiyanteɓe tindol o yo fiyanteɓe tindol ɓe ko rewɓe ɓe ضرب الله مثلا o Allah fi tindol hol fiyanteɓe rewɓe ko rewɓe hol fiireteɓe fimra'ata nuuhin wa imra'ata luutin امرأة نوح وامرأة لوط ودب ما نوح ودب لوط كانتا كامبي بيديدو ولي كانتا لا فيما كامبي بيديدو بنغونينو تحت عبدين لس ماتشو بيديدو من عبادنا ماتشو بامين الله صالحين مجيبه ماتشو بام فخانتاهما بنجام في وربه to ɓerɗe maɓɓe eɓe gonde maɓɓe nder suudu ɓerɗe maɓɓe ngalda so fewjere yonti ɓerɗe ɗe jalta tawoya añɓe maɓɓe e fewjanoɓe bonande e dartoɓe musiba nde yanantaɓe nde dartoɓe kono bonnana ɓe ɓe jantodira e ɓen to miijo e to feere e to tinodiral e dow worɓe maɓɓe ɓe noon o wi kono noon Allah weltiniɓe o wi falan yohniya kamɓe peeje maɓɓe ɓe pewjitta fof so wonano ɗum korɗo Allah nanga lawol ngol gorko nanga lawol Cheikh Tidiane waliyaɓe ɗiɗo so juuli subaka o hofo huccita funnange oya hofo sandulina bona needi suusa Allah wonko woni toon wonko woni toon de waɗi yoɓe tinnono moƴƴi o wi ɗum waɗi horɓe Allah yon tinnono moƴƴi ɓe tinno koye o wi yon tinno koye ɓe gandu haaju o ko haaju Allah gorko moƴƴo o wi moƴƴo gorko moƴƴo dañino ɓiɓɓe e rewɓe ɗiɗo hen debbo ko jiɗaɗo tan kawraɗo moƴƴodiraɗo yimɓe fof ko ɗum ceedi so tawi ina haale kanko haalete kanko ɓallinte ko moƴƴo yimɓe fof ne manta joom galle ne manta oyato dañani ɗum sa'a fof felmodire yimɓe fof ina ñiŋa ono wayni no waade kaari no waade ceerno kaari ɓe jibini ɓiɓɓe oyato dugdeteɗo o dukowo o aywa jibini ɓiɗɗo manteteɗo o jibini ɓiɗɗo ɓe mawnoyi kamɓe ɓiɓɓe ɗiɗo Allah barkini ɓiɗɗo mo yummum ko janodirteɗo dugdeteɗo toñeteɗo oɗo maneteɗo aywa ɓattinteɗo wiimo moƴƴani yimɓe fof ndendi ngare ceerno mbi ceerno komin jiiɗo ko an tan firata an tan wawi firde ɗum an tan ñawata ɗum
haalan min ko ɗum ɗo haalan min ko ɗum woni oɗo korɗo o korɗo Allah no wayi moƴƴude no wayi moƴƴude ni eno wayi jabde eno wayi jabde ni eno wayi ɓallade eno wayi ɓallade ni eno wayi mantede eno wayi mantede ni ɓinguel makko wayi ni ɓinguel makko wayi ni oɗo no ko wiyeteno ko ɓinguel makko wayi ɓinguel mum wayi ni ko woni ɗum ceerno ko woni ɗum o wiɓe ceerno o wiɓe waɗi ni ko waɗi ni o mo jiyoton dugdeteɗo o ko mbarodam boowal kono ko ndewnam nder suudu ko ndewnam to nder suudu oya noon ko ndewnam boowal to boowal kono ko mbarodam nder suudu ko mbarodam to nder suudu wona ñawore taƴi wona kadi ñawore taƴine kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah andi ko geɗe ɗiɗi maccuɗam korɗam anda kaari ɓi kaari anda toon kaari ɓi kaari anda korɗo ɓi korɗo anda toon korɗo ɓi korɗo ɓiɓɓe Cheikh Tidiane moƴƴuɓe hande ɓe o ɓiɓɓe Cheikh Tidiane moƴƴuɓe hande ɓe fof ko ɓiɓɓe horɓe fof ko ɓiɓɓe taraji tan ɓe nanata ɓe fof ɓe nanata e maɓɓe fof kutbuji ɗi fof ɓiɓɓe taraji hay goto wona hen ɓiɓɓe hay goto hen wona ɓi dimo ɓi ceerno hay goto e maɓɓe goto e moƴƴuɓe arino Bagdad tawi ɗon goto e anduɓe no feewi Haji Malina ɗo aywa anda ko Chibliyu walla goto e maɓɓe Chibliyu walla goto e maɓɓe tan moƴƴuɓe Chibliyu de on ko Bagdad wonno kanko lomtino ko janguinowo ɗo jooɗi omo jangina ɗo aywa goto e maɓɓe moƴƴuɓe ari naati tawi omo taara omo jangina salminimo namdimo o haali bam makko namdimo yum makko tawi ko taara tan ɓernde nde yani on yani namdiɗo o yahi o jooɗoyɗa heɓoyɗa henna o jooɗi seeɗa goɗɗo ari garɗo o ko Salim ibnu Muhammad ibnu Sidna Aboubacar on yetti yimɓe fof gummi calminimo jehi jottoyi kankone o jooɗoy to e nder jama to neɗɗo o wi holi o to wi holi oɗo calminiraɗo ni ɓe mbi oɗo ko Salim ibnu Muhammad ibnu Abibacry Siddiq o yo hayat to neɗɗo holi nene makko ɓe mbi ko kaari tawi ko taara o jotti ha ɓooyi goɗɗo ari naati yimɓe fof ndiri ɓurni juuɗe makko ɓurni koyɗe makko ɓurni fofof makko o yehi o jooɗoyi o wi holi o ɓe mbimo oɗo ko Zeynul Abidin Ali ibnul Husayn ibnu Fatimata ibnu binti Rasulillah o hola nene makko ɓe mbi ko kaari tawi ko taara o arti e Chibliyu o wi ceerno min nde jiimami a mawni e ɓerdam e namdimi askoma a haali mawni e namdimi nenema mbiɗa ko taara ɗum ɓerdam sayi fukkiɗa e ɓerdam kono mi tawi ɓeɗo fof ko ɓiɓɓe taaraji ko fukkino e ɓerdam ko arti ceerno ɓiɓɓe taaraji ɗi taaraɗo ɗum waɗi Allah
andi tan ko korɗam andi tan ko korɗam maccuɗam mi ƴetti korɗam mi rokki maccuɗam yo ɗoftoromo sababude am so ɗofti sababude am mi teddinamo mi mawninamo mi hisnamo mi moƴƴinamo so ɗoftaki sababude am bawɗo jibindemo fof mi lesɗinamo tawde mi jibinta mi hollamo min mi ala ɓiɗɗo ko ɗoftiɗo mi tan noon yoɓe tinnono moƴƴi o wi en onon horɓe Allah yon tinnono moƴƴi ɓe tinnono moƴƴi o wi on yon tinnono moƴƴi yo Allah won ballo yo Allah won ballo dartane leñol ngol ɓiɓɓe moƴƴuɓe oɗon mbawi ɗum son pellitani ɗum tan on keɓat dañanon ɓe moƴƴuɓe leñol ngol moƴƴuɓe barkinorteɓe renoɓe o diine nde hoolare ɓi yumma mo tinnaki heɓata ɗum o wi koye ɓi yumma mo tinnaki heɓata ɗum ala ɓi yumma mo tinnaki heɓata rende nde hoolare ala heɓata ɗum tan ko ɓi yumma tinniɗo o wi heɓata ɗum tan ko ɓi yumma tinniɗo holno yumma tinnorto o wi holno yumma tinnorto ina yawi joom galle mum ina jamfi joom galle mum ina wondi ko wona joom galle mum holno on tinnorto yo Allah won ballo fatiha salatu jaben duwa fatiha salatul fatih ko bi Abdullah ibn Umar Abdurrahman o Muhammad o ko bi Abdurrahman ibn Abi Bakar Zainul Abidin ko bi Al-Husayn في فاطمة ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم nde wonno ɓe mbaɗiranno noon o wi nde wonno ɓe mbaɗiranno noon ko ɓen ɓuri wawde ɗoftade ɓen mbiyata na pompo joom galle mum ɓuranimi asko ko dewgal rendini min ɓuranimi asko komi ɓi kaari nde wonno ɗum ne haɗa moƴƴere nde ɗum waɗi ɓe ƴettoya tara ɓe ñaago Allah jibinde hen afɓe maɓɓe ma ɓiɓɓe moƴƴuɓe eɓe gandi ko ɓen tan mbawata ɗoftade kalfani ndi e dewgal he ɗum ɓen keɓata ko moƴƴi ɗum woni ɓe keɓata ko moƴƴi ko Allah noon won ballo yo Allah won ballo Allah moƴƴi alhamdulillah eɗen jettira Allah kadi oɗo subaka ko neema mo Allah ɓeydani en eɗen poti yettirde mo neema o o wi ne woodi mo ganduɗa koye wendogo he tawi subaka o heedani hakkunde makko e subaka o so wona waktu goto ko ɗon o fokkiti o rutti o tawaka subaka o saka o juula hen o rewa hen Allah ɗum ɓeydo e moƴƴi makko saka o yetta hen Allah o heɓira ɗum weleede Allah ɓeydo e ko dañno hen ko on tawaka subaka o ene woodi goɗɗo ɗo subaka o feerata ɗo kanum ko ɗon fokkitiri tawaka subaka o o wi enen noon en moƴƴanama
en dokkama tawede subaka o en juuli hen farilla en juuli hen farilla en wirdi hen wirduji men en wirdi hen wirduji men en jooɗanima yettude Allah en jooɗanima yettude Allah ɗum ne kadi ɓeydama e ɗereji men o wi ɗum ne kadi ɓeydama e ɗereji meɗen on ɗon nema eɗen jettira ɗum on nema eɗen jettira ɗum Allah eɗen ñaagui nde Allah eɗen ñaagui Allah tabaraka wa taala tabaraka wa taala nde o ɓeydanta en nde o ɓeydanta en leñol ngol jettirɗen mo ngol Allah leñol ngol jettirɗen mo ngol Allah so gurdam ha taweɗen oɗo subaka ha tawaɗen o subaka beele omo ɓeydana en beele omo ɓeydana en e ngol leñol ngol nema e ngol leñol nema ha keddanoɗen yaaɓeɓe ha keddanoɗen yaaɓeɓe ha ɓerɗe maɓɓe ɓuuɓa ha ɓerɗe maɓɓe ɓuuɓa tawa keddiɗen koye koɓe gonno e tawa keddiɗen koye dow koɓe gonno e dow mum bijahi rasulillahi bijahi rasulillahi indallahi sabu barke cheikhana ahmad tijani radiyallahu taala anhu koɓe gonno e dow mum ko o wi koɓe gonno e dow mum ko koɓe nelanoɓe e leñol he koɓe nelanoɓe e leñol he yoɓe ballodir e maggol faade andude jo maggol e andidede e jo maggol e rewde jo maggol e yettude jo maggol e andude jo